wala leñol gotol ɓurgol pullo ɓilla fuu ngol wala e leydi ndi ngam jeytare maako o wi'a o heɓi tottol dabbaji maako gatta ngayna hande bo ngayna ka arti ka waati ngayna timmi ngam wala wala pelle ɗe gatta ngayna maɗa wala gene ɗe andunoɗen wala huɗo ko andunoɗen nane no minon ma min fawɗe ko min ummi ta ori na'i maɗa ko jandi 10 eɗe ɓittina ɗe kaari hande ɗum wala. Alasane laroɓe yelay nango no inde inda Ibrahim Jaw Makejo ardiɗo huɓɓirde wiyetende ɓiɓɓe gaccugol association wato pastoral youth organization. Alhaji Ibrahim to ɓe wi ɓiɓɓe gaccugol ɗume ɓe nufata be gaccugol? To ɓiɓɓe gaccol ɓiɓɓe waynaɓe hamɓe waɗi ɓiɓɓe gaccugol. Ɗume sabbam tiggugo huɓɓirde nde? To min tiggude ngam jahal yeeso ngayna e waynaɓe fuu jahal yeeso ngal zamanu waddi e totto zamanu huusi fuu. Diga nde huɓɓirde nde nde tigge? To ɓe tiggama e ɗum ɗum ɓe mbiyata 2017 16-17 kadi min tiggi kadi hitande 2016 ya min puɗɗi ngadi 16 min timminani nga ɗereji 17. Titade wakkatire nde warugo jotta kuuɗe ɗume huɓɓirde nde huwi ha ko larini jahal yeeso ɓiɓɓe waynaɓe? To alhamdulillahi nga huɓɓirde nde huwi sosai ko larini jahal yeeso waynaɓe ko shafi waynaɓe pat wala e nga memayi a faami nangu diga jangirde maɓɓe gurdam maɓɓe ema jonde jam maɓɓe fuu. To a foti a tindina laroɓe bananta ɗiɗo yahugo taton ko irin jahal yeeso ɗum ɓe keɓi? To ta hausi bange jangirde huɓɓirde nde waɗi makarantaji ɗuɗɗi jangille ɗuɗɗe goɗɗi e kuwa mahama goɗɗi bo e kuwa mahaka a faami nden bo nde wallitike mallum en janginoɓe ngara en jangina nde sonniɓe wato ba'anteɗe mbiyata ko ɗume a faami yauwa wallitike ɓe noon ɗe yigo to aldiɓe dabare maɓɓe ngal huwata. To jahal yeeso feere feere wala komin famɗi hanjum woni komin gaddayi nangori waɗangoɓe julille ama e waddangoɓe laabi ndiyam min gasaniɓe boofi sosai ɗi ɓe jarta ndiyam woɓɓe mbo'etaniɓe ɓe damjiɗi ɓe dabbaji maɓɓe jarta. To min gaɗi fodde bawɗe. A foti a wiya bande a wi ko larini fiji jange bananta gure toyi e toyi hukumaji pamari nangi diwal Adamawa tan na ko luttuɗi diweji goɗɗi wotiri be huɓɓirde nde? E lallai jahaji goɗɗi botorike e huɓɓirde nde bana musamman bana ɓaawo Adamawa Taraba e ɗon Yobe e ɗon Jos e ɗon ɓaawo Adamawa. To ta hossi Adamawa e hoore muɗum wala local government ngal min memayi wala local government fintal local government ɗum min ngala projet nder a faami projet diga jangirde e ma basic life community wato ndiyam e njaram a faami e gurdam wala local ngal min memayi sai dai famɗa famɗugo amma wala ngal local hande nda min memayi ko seɗɗa e magal. Misal ta hossi Yola South misalu e bottuli magal ta yahi Gongoshi ɗon nda ƴolde koyi min gaɗi jangile ɗe gaɗi hanje 2 min gaɗi lawol ndiyam yarugo waɗi boofi 7 min gaɗi ta so'oyke still on nda Yola South wala wot woni ɓaawo wuro ɗum min memayi min gandayi ko ndiyam ko jangirde ɗum wala. Ko siloke luttuɗe dow yahugo ma balwa ko jada mi yiɗi senti min gaɗi ko nandi bano to sai dai laato ɗo ɓuri ɗo ɗuɗugo tan. To min hoti wakkere fiji jamugo wodi ɗum goɗɗum feere ko gaɗi ko larini
heɓre njamu. To yeɓre njamu famtingo min kosti, min godi wing amin ɗum rewɓe min gatta supporting ɓe ganna ɓe gaɗa awareness under hygiene ɗum rewɓe. Wato ɓe famtina yewwa ɓe famtina rewɓe dow ko larini sewaku. yewwa sewago. yewwa ngam ɓillaji pat jotta rewɓe meɗen en gondi bana infections ji ɗo ɗi pat eɗi sarkiɓe, e ma bo woɓɓe jottiki period moƴƴi anda no gatta. to ɗum pat min godi women wing huwoɓe ngal ɓe min gatta support e kuwa ngal, ɓe tokka e kawta rewɓe e famtina ɓe, en paami. to ɗo hanjum min andi min tokka ko shafi njamu, a faami. yewwa to Alhaji Ibrahim, laruki a noddi diwol Taraba e goɗɗi fere, huɓɓirde nde holli kerol mare na diwol Adamawa tan, leydi funa? e leydi fu, amman kadi nanga e leydi fu, e wodi jahaji ɗi min ngala, amma emin godi président amin e Taraba, min godi e Yobe, min godi e Gombe, min godi e Bauchi, min godi e Kano, Kaduna be Jos. to kola fombinankere leydi ɗo bo? e fombinankere min godi Oyo be Enugu be Ondo, hande min mari structure e ton. ɗi jahaji pat min godi complete structure e nder. to foti wiye ko huɓɓirde nde tiggi warugo joni, haaje ɗo huuɓa ko ɗume ɗo dilla no handi? alhamdulillahi haaje huuɓa, haaje huuɓata bo heyta fotti ɓillaji sosai. to tawi e dilla no handi ayi a fotayi, dole ta humtai haaje maɗa a yi'ai goɗɗo ɗum hani goɗɗo ɗum handai, tanni kay e wallide Allah yiya eri a dilli. Alhaji Ibrahim, dama ha nder taskaram koɗo koode, ko a famtinta ummatore dow ko larini fulɓe meɗen gonɓe labbaje, takanas ma ɗuɓɓe gaccugol dow wiki ko larini fiji jangde, irin illaji ɗiye on a titi, ko bo illaji ɗiye derɗiraɓe fulɓe gonɓe labbaje wontiri, laruki haala gaynaka jotta, haala eggo diga o yahugo o arti timmi, ladde wala, hedi a hediri pat gese ko nandi banni, na bano wowaru nane. nden bo ɓe ɗo nodditira ummatore ma kuɓɓirde fulɓe ɗuɗɓe ɗo wi'a ko moijo howa na'i mum wara dura durgol jamanu ko nandi banni, irin illaji ɗi fulɓe meɗen wontiri ha labbaji. to hande kam pullo wala ko ɓuri mo ɓilla, wala leñol gotol ɓurgol pullo ɓilla fu wala wala e leydi ndi, ngam jeytare mako o wi'a o heɓi totton dabbaji mako gatta gayna, hande bo gayna ka arti ka wati, gayna timmi, ngam wala wala pelle ɗe gatta gayna maɗa, wala gene ɗe andunoɗen, wala huɗo ko andunoɗen. nane no minon ma min fawde ko min ummi, ta ori na'i maɗa ko jandi 10 eɗi ɗittina ɗi kaari, hande ɗum wala. fista nagge diga duɗal ege nyama ha lorɗa tongage ɓe nyama, ai wala gayna. to ɓilla e jangirde to pullo famai ɗum, go'o pullo hosere jangirde na unde muɗum, to alhamdulillahi minon e jahangal amin ɗum hanjum woni illa mawka kamin arti min potti, sai bo nde min darni kuuɗe min tabbitini min famtiniɓe fa jangirde watta wala hay wane e wane, unde ko moye jangay, wala bo hande sai jangirde alloha tan, jangirde dina tan, a'a jangirde boko Muhammadiya pat a jangay, na fa a jangay ɗum nanguɗum dole jangay. to ɗum nde min famtiniɓe ɗo wari jotta ɓe paami lallai nde e jangirde hayre ernata, nde jotta a wala gurdam erndam ko ernatama ɓilla maɗa wona jangirde. to zurgol jamanu wari jotta non duritagol a jangayi, ay warta a feeri gite maɗa, sana'a ka ka anduɗa ka gayna, ka sottoro juuɗe maɗa, ka hota e juuɗe ɓe andaka ngam ɓe jangika. to min kabdi alhamdulillahi emin yi'ani e taskaram kamin taski ɗo e ndungu nogas e tagge ɗamin ni, a finata tawa gure fulɓe ɗe tawa ɓingel kanugel janga ngel jangayi, to Allah jaɓi hanjum min taski. Naam, onon bo